kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon rubbindu jaydeli moɗon weltare min dañte kala saha huccide mon non kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hande koyɗon tan mbiɗa sikki goto fo ɓenni weekend jam weekend belɗo deƴƴo ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude jeeyadel ɗi hande konngudi Cheikh Tidiane Gadio ma tawe hen kono baroɗe men ɗe jetti ko ganduɗa kañum wiyete sacro kamɓene oɗo saha baroɗe tokose ɗe kamɓene ɗum ɗon ni eko gardiɗo leydi waɗani ɓe nani e nder jayndel de ha tengti laamu salima wi ko ñat salani Ousmane Sonko laabi walla tan condition ji ɗi fawi joni wonta sallah lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren jayde l'observateur on jimi wowi jayde gendire jayde l'observateur gudditirten e oɗo subaka l'observateur noon artitane ko ganduɗa kañum wiyete dialogue walla tan gueɗe kewɗe bawde suudade hen ɓe mbi dialogue walla piège mo rapport mo présidentiel ɗum woni konngudi ganduɗa ɓe gaddi ɗum ɓe mbi saabu procès walla mbiyen tan ko PDS yiɗi woni yete procès mo tan ɓinguel mabɓe walla tan gardiɗo mabɓe hande ni wiye Karim Wade kanko noon ɓe jiiɗi tan yo procès makko watte beele noon ɗum ɗon ne wawi dañede e oɗon dialogue ko ɗon tigui namde de woni mataw ma jabowol ngol dañe goɗɗo mo ganduɗa konngudi muɗum walla ɓe gueɗe mumen goni hen woni ko kewi toon to diwan mo Ziguinchor ɓe mbi lycée mo Diouloulou ɓe mbi tan professeur uji ganda ko waɗaɓe accusé wiyede yete ko kamɓe tigui jaltini élewaji ɗiɗon e nder école o ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete kamɓe ɓe calimo ɗum élewaji ɗi noon kamɓe ɓe joppi peɗeli ko ɗiɗo professeur uji garen ha joni jayde las oɗo subaka on ji ko natal Cheikh Tidiane Gadio woni hen tigui ɓe mbi Cheikh Tidiane Gadio wukkiti konngudi muɗum gonga ɗum woni koɓe gadde oɗo subaka hande kanko noon o haale banggal politique 3e mandat mo gardiɗo leydi ndi o haale dialogue national kaleteɗo opposition o kono kadi ko fayi tan serenɓe men o addi hen kadi konngudi kono kadi menace to banggue terrorisme ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o haali ɗum ɗiɗon konngudi nani suuɗi e nder jayde las ɓe garte Gris Bordeaux e wondiɓe muɗum kamɓe kay sippiroɓe ɓe gardi ɓe kuccodirino e gardiɗo leydi ndi garene jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan ko wiide gouvernement wi ko ñett faade e ko tan Ousmane Sonko ñaguino ko wiide yo woppe rewa lawol muɗum yo woppe yaha notoyo e oɗo procès tawayete haare e duko walla poɗodiral dañani hen ɗum ɗon ɓe carimo ɗum ɓe mbi leader Pastef o wino kay ko yo woppe tigui yahay laabi muɗum kono noon notification mo ɓe keeɓi o walla mo awakaji makko keeɓi wiide tan ɗum ɗon wawa wonde ɗum noon woni ko ganduɗa nane nder jayde quotidien le quotidien gaɗene jayde bespi le jour jayde bespi le jour noon on ji gardiɗo leydi ndi ene dardiɗo e oɗo mo ganduɗa ko juriste français ɓe mbi noon kanko gardiɗo leydi ndi kay o namdimo oɗo faade e 3e mandat kono noon kanko juriste français oɗo biyeteɗo Guillaume Drago o wi tan ko way noon ne wawi dañde walla ne wawi jaɓanede gardiɗo leydi ndi saabu no constitution o yaari ni kanko kay président Macky Sall mo jogui yette droit ji makko wadde 3e mandat ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu koko laaɓi ceer ha joni ɓe garte Cheikh Tidiane Gadio kan konngudi muɗum ɓe mbi yette
kanko Cheikh Tidiane Gadio o wi ko gardiɗo leydi ndi ɗo joni woni koye deuxiéme et dernier mandat makko mataw kanko jaɓani troisiéme mandat oɗon no juriste o haaliri ɗum ni garene jayde direct news goɗɗo mo ganduɗa jopama peɗeli walla mbiyen ɓe gukkite mum jeygol woni Ousmane Sonko ɓeɗon noon goni Idrissa Seck Ceerno Bokum e oɗo biyeteɗo Victorine Ndeye ministre oɗon ɓe mbi yete kay oɗo saaha ɓe bonni Ousmane Sonko ha bonni saabi ɗum kanko Idrissa Seck o wi ko Ousmane Sonko ko haalata ko wona gonga woni ko caggal gonga tigui ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa wukkiti ɗum en tout cas kamɓe ɗiɗo woni en mo haalani gonga ɗum ɗon noon nanɗon kanko noon o wi ko Ousmane Sonko haalani gonga te noon Allah yiiɗa mo haalata gonga. Ceerno Bokum wi kañum sikkuno ko ma Ousmane Sonko waylu konngudi muɗum walla waylo communication muɗum kono saaha foof ƴewata tan kono hirsiri heddiɓe gam kañum wonde dow ɓe mbi Victorine Ndeye kañum wi tan ko kanko so huccite konko Sonko ne haala konngudi ɗi wona gonga ɓandu makko dogat garene jayde tribune e oɗo subaka ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay yeloyima juriste toon to diwan mo France gam wadde forcé troisiéme mandat muɗum walla troisiéme candidature muɗum en tout cas ko wawi hen wonde fo oɗo kam jaɓanimo candidature oɗon woni Guillaume Drago kañum noon wi tan yete oɗo saaha gardiɗo leydi ndi ne wawi jeeyde élection ji garoji ɗi saabu ko constitution mo Sénégal hokkiri ɗum tigui ɓe mbi dialogue mo ganduɗa ete ko kamɓe luldiɓe gardiɗo leydi ndi poti ɗum yete jeyde walla kamɓe poti joddoɗade nde ɗon jonde foti wonde ko capantate lewru mai so Allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi ko nden tigui nangga ko nden ɓe poti hoccodirde so Allahu lamɗo jaaɓi garen ha joni e jayde caggal nde ɗo jayde ganduɗa woni tribune garen e jayde li quotidien noon e oɗo subaka ari tan koye banggal sport garen e kamɓe sippiroɓe men Sénégal kamɓe noon ɓe mbiyete oɗo saaha kay ɓe notoyima gardiɗo leydi ndi ɓe kuccodire mum ɓe kalde muɗum yidde mabɓe e kadi no leydi ndi yartini ɓe mbi kanko Gris Bordeaux o wi tan ko so président o noddi yoɓe poti ko notoyade kono kadi Balla Gaye 2 kañum wi ko goto fo ne jogui droit wadde soutenir mo yiiɗi wadde soutenir mana yaadude mo yiiɗi yadde o Eumeu Sène kañum noon wi tan ko ɗo joni ɓe darima gam wallide gardiɗo leydi ndi kanko modulo o wi goto fof ne jogui droit wallude mo yiiɗi wallude o saabu koye leydi démocratie e yimɓe goni wadde noon yo goto fof woppit hakkille e ko way noon garene jayde libération kamɓe noon ɓe gari tan koye scandale oɗo dañɗo no wirte ni sona révélation que scandale hande noon scandale mo ganduɗa ete heewe banque uji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗo noon ko escroc mawɗo kañum noon wino tan ko directeur mo banque goto mo ganduɗa nden e nder leydi meɗen ɗum noon ko banggue blanchiment d' argent banggue mbuñaari yidde laɓɓinde jawɗi ɗi ganduɗa wawa labde ɓe mbi kanko yete wi ko DG mo ko Casamance transport e wondiɓe muɗum Coumba Darinya Fall kamɓe ɓeɗon noon gondeno e ɗeɗo gueɗe oɗo waji noon kanko fawama junggo oɗo saaha kay ko 15 lewru février fay tati lewru mai kanko noon amo yiileteno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu tan gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum e tan koppareje ganduɗa o heeɓi ɗum hebde junggo makko kanko oɗo o waajiyete ha noon oɗo saaha yete addani caɗele ɗum ɗon noon oɗo saaha kanko Laurent wiyete ko Laurent bien Legban oɗo saaha yete o fawama junggo wondiɓe makko noon oɗo biyeteɗo Chetti Mabiane Bassin ndu kanko ne o fawama junggo ɓen goni wondiɓe makko gueɗe ɗe ganduɗa o heeɓi ɗum wadde wiide tan ko directeur général wona Sénégal tan noon o heeɓi wadde ɗeɗo gueɗe kanko oɗo waaji dariɗo ne waɗi costume muɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nanɗon ko noon tigui ɗeɗo gueɗe yaari garene jayde guendire ari koye banggue sport e ɓeɗo sukaɓe ganduɗa gañima kamɓene oɗo coupe ɓe mbi gardiɗo leydi kay totti sukaɓe goto fo million ngaji sappo kamɓe
ɓe U17 no U20 waɗanano ni ga wallitede walla tan nanganede kamɓe ne ɓe mbaɗanama noon kamɓe e wondiɓe mabɓe kala garene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal ɓe garti kadi koye sukaɓe ɓe ganda tottama goto fo million ngaji 10 caggal nde ɓe gañi oɗo coupe d'Afrique ɓe gartiri ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon caɗele de Sadio Mané dañi e nder club muɗum ɓe garti hen kamɓe jayde stade ɗon tigui guddirten damal joni gudditen hello wongo so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui garten e hello wongo ngo ganduɗa ete gudditiren ɗum e ɓeɓe gan ko foti dañde walla mbiyen ko faya janggo woni procès kaleteɗo hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr nenda koko yowano lawol ɓendugol ngol sabino ɗum ko erreur aji ganduɗa dañino walla mbiyen erreur aji ganduɗa ete kanko procureur o heɓino ɗum wadde e dossier o ha oɗon dossier ha ñalawma oɗon gueɗe yowa to yiyama noon hade yoweɗe ni caɗele ganda dañino sukaɓe ne kuɓɓa peneji e ko way noon janggo kadi foti wonde kanko kuccodiral makko kanko Ousmane Sonko e tan ɓeɓe ganda kamɓe goni banggal lawol kanko noon o ñaguino ko wiide yo woppe o yaada e haqqille makko hawo yettoyo to tribunal to wasa wiyede ko naweteɗo walla ko omo fooɗe to walla amo waɗe wone gueɗe ɗum ɗon noon ɓe mbi ko calanaɗo ɗum saabu ɓe mbi tan ko sécurité o ma waɗe assuré no hannirta ni ko ɗum tigui jayde quotidien le quotidien dawri wiide condition ji Sonko koko sala tigui ɗum ɗon noon ɓe mbi leader mo Pastef o kañum wino ko yoɓe ittu bloc mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum faade galle makko kono kadi policier ji taariɓemo e ko way noon o yahay haqqille makko ɗum ɗon noon ɓe mbi notification mo tan ɓeɓe ganda goni avocat ji makko keeɓi ɗum noon ko wiide tan laamu koko sali ɗum walla mbiyen lawol koko salanimo ɗum ɗon en tout cas ko wona jaam fo ko jaam ɓuuri ɗum goɗɗum nani nder jayndel ɗi woni oɗo mo ganda kanko woni Guillaume Drago kanko noon ko ɓiɗɗo France ne woni juriste kankone kanko oɗon noon o wi tan ko gardiɗo leydi ndi to banggal 3e mandat mo wawi jabanede ɗum saabu ko tan constitution o hokkiri ɗum saabu so ƴewama kanko gardiɗo leydi ndi o ummi koye tan o ummi koye mandat mo ganda ko 7 ans do joni o fuɗɗi wadde mandat mo ganda ko 5 ans te ɓe mbi ko goto fo jogui droit ko wadde mandat ji ɗiɗi ɗi 5 ans wadde noon mo wawi tigui jaɓanede ko way noon ɗum ɗon Cheikh Tidiane Gadio noon kañum jaɓani ɗum saabu wi ko gardiɗo leydi 2e mandat muɗum woni te wiya ko 2 mandat ko ɗon haadi wadde noon koko ganduɗa tan wawa wonde en tout cas so ƴewama wayta kono ko yiyete ni histoire mo président Abdoulaye Wade mo 2011 nde ɗum haɓete wiidemo omo wawi wadde mandat 3e mandat opposition fof dari wi ñett wi ɗum ɗon wawa wonde saabu koye mandat ji ɗiɗi ko ganduɗa kañum woni constitution leydi meɗen jaaɓi charte uji leydi meɗen ko ɗum jaaɓi wadde noon 3e mandat wawa wonde ɗum ɗon haɗani kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbi président Abdoulaye Wade ne wawi wadde 3e mandat on jino ko kewno hen ko nde o yano élection ko polaɗo kanko gardiɗo leydi hande président Macky Sall folimo e bette nde ganduɗa noon kanko maître Abdoulaye Wade o dañino ɗum e jamanu oɗon saabu ne wawi wiyede ko hello ganduɗa o faɗano ɗum ɗo ummorino ɗo wadde noon banggue 3e mandat 2e mandat en tout cas ɓooyi wadde posé ɗo e nder leydi meɗen Sénégal holko wawi ittude ɗum walla holno ittirte e wiyede hoto constitution o meme e ko way noon en tout cas en tant que constitution o saaha foof nani wayle probléme aji ɓaadi ni wasata ɗo saabu so constitution waylama neɗɗo waɗi mandat gaɗano après wiye yette mandat ma oɗon ko hen katta kañum wiya mi wawa hadde hen saabu constitution o ko windi ko bindi kesi te ɗiɗon bindi kesi ko o woni goho mbeɗa jogui droit wadde hen ɗiɗi salane ɗum
ko probléme addata à chaque fois hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko wiɗo tan yo Allah waɗanen jaam ko wona jaam fof ko jaam ɓuuri ɗum haqqillaji kadi keeɗa dow gona hakkillaji kadi goto foof hakkille mum deeƴata ɓe ɓiɗɓe mumen poti janggoyde kadi mbiya hoto janggoy saabu dille ne mbawi dañde to kaaƴe ne mbawi weddede ga en tout cas yo Allah waɗanen jaam e deeƴere e ko wawi wonde hen foof en tout cas procès o janggo foti wonde ma Ousmane Sonko notoyo walla notoyta ko ha yesso ko lawol bani moon Daba Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggal montage to ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaam e kisam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.